Salamu aleykum. Nawna selli. Miɗen salmina on nokku wo ka won ɗon. Si ko ɗum Allah moƴƴi, en aray senndoden yoga e toɓɓe e bannge l'éveil, la spiritualité. Voilà, bonjour à toutes et à tous, partout où vous êtes dans le monde. Je pense à vous. Je suis à votre service. Partage d'idées. Merci, merci, welcome to everyone. Partagez le live, partagez le live, mettez les cœurs, on va se partager. Merci Elaz Diallo, Diallo Eromasi. Bonjour, mon frère. Voilà. O aduna mo wonɗen e muɗum, le bonheur, en juuti haalde fii ɗum. Wonugol malaaɗo, wonugol ɓuttinɗo. Mo kala hino dogude fii no ɗum ɗo heɓora, mais hino fanɗi annduɓe hatonjinaaka e dogugol. No hatonjinaa e dogugol, a hatonjinaa e lakkegol, a hatonjinaa e sunnugol jawle, a hatonjinaa e yaltugol leydi, a hatonjinaa e tawtugol fedde, a hatonjinaa e wondugol e ɓee ɗoo pour avoir le bonheur fii ya ɓutti. Non, tu n'en as même pas besoin. Merci, Ousseynatou Diallo, merci. Malal Fa, c'est-à-dire, si a ɗaɓɓi huunde ka nde alaa, a heɓotaako, a heɓataa nde aduna. Aduna. Way, le bonheur, ça se crée, ça se cultive, c'est-à-dire ko huunde tawnde ko remeteende, hein, ko moƴƴinteende, immorde e an tigri, ko ɗum wiyetee fardu ayni, ko farilla fewtuɗo ma an, na an e goɗɗo, na goɗɗo waɗanay ma. No tawa e règle arano fii ya heɓu ko wiyetee ko bonheur, welo welo ɓuttu, nde tawata a habboraaki hay gooto ka aduna ɗo. Est-ce que ɗum ɗon ko goɗɗo gollanay ma? Si a anndi a senndindiray, a habboraaki hay gooto ka aduna ɗo, e goɗɗo waɗantaa ma, naa gooto. Naa gooto. A anndi si a habbaaki, si a habboraaki gooto ka aduna ɗo goɗɗum, haray huunde kala ko waɗanaɗaa, haray ɗa weltori. Huunde kala ko waɗanaɗaa, haray ɗa weltori. Parce que juhete woni. Mais neɗɗo non tawɗo hino habbori, ko waɗante ko yonata, ko go'o taw yonata. Yonata. Ko go'o. No hasi kadi ko habbiɗaa ko ronka arde. Maa ronka ardude no faaliraɗaa non. No hasi kadi salonoɗaa immanaade ko an duwaɗaa immanaade ko. Habbagol ko ñaw. Gooto joganaaki ma goɗɗum. An non hiɗa joganii hoore ma kala ko faalaɗaa. Hiɗa joganii hoore ma kala ko faalaɗaa. Si a salike immanagol ko faalaɗaa kon, a habborto. Si a habbike, a felay, a wullitoto. A innay miɗa fodda, fodii lan, ñaŋ ñaŋ. Miɗa wujja, miɗa janfa, ayni lan, ñaŋ, ñaŋ, ñaŋ. Malal Fafaya. Merci, wondiranɓe en Belgique. So Amadou, bonjour, merci. C'est ça. Nawna selli ka wonɗo hannde. Mi habboraaki ko tagaa ko fus. Nde mi anndunoo taguɗo lan on, No waɗi an ko yoni. Imo waɗi an ko yoni, si mi gollitiraali kon ko yoni ɗon, haray mi dulli, haray mi yeddi. Ko ɗum waɗi Allah dandu en hen heɓude faamu bonɗo ka diina. Si ɓe inni heeferɓe, cowtoɗaa inna ko ɓeeɗa. Si ɓe inni Alyahuuda, cowtoɗaa inna hiɓe ɗa, hiɓe Israël, hiɓe France, hiɓe Belgique, hiɓe Saudi Arabia. Si ɓe inni Annasaara, inna hino ɓe ɗa, hino ɓe ɗa. Ngal darorgal, fuɗɗo fewtingal, fuɗɗo fewtingol darorgal ngal e ma. Si Allah wii keefeero, ko saliiɗo wiyetee keefeero. Himo inni huunde kala ko faalaɗaa, hiɗa taaganaa, yaa immano. Hattoode nden ka kammu, mais hattoode nden alaa ka hakkille ma, hattoode nden alaa ka faale ma. Faale bana Adama alaa hattoode. Wiiɗaa o, ko moodi, ko ɓeyngu, ko diina, ko musidal. Ko hombo jogani ma goɗɗum? Mo wiiɗaa on no jogani ma goɗɗum, so o wii o joganaaki ma, ka tertoɗaa. Y a plus de contrat. Ko an saliiɗo woni kuffaar. Sa ɓe inni kuffaar ka Qur'aana ko jikku. So naa ɗum a yaha jooni wara goɗɗo inna hino kuffaar, hara mo ɓurma moƴƴude. Hara mo ɓurma moƴƴude. A yaha jooni wara goɗɗo inna ko annasaar, hara mo ɓurma moƴƴude. A yaha jooni hukkoɗaa goɗɗo inna ko hara na, no hara ko an woni nden huunde, ko an woni ngel kulli. Hara ko an woni ngel kullel. Ber ko luttani on kon e duuɓi mon ɗi yalte jindon e hoore leydi ndi. Siru fil ardi, fanzur kayfa kana aqibatu allazina min qablikum. Imme jindon e hoore leydi Allah ndi, yalte koy kasowoy mon labaakoy. Jinde e hoore leydi Allah ndi, andon ko on homɓe. Si a yalti e leydi, a yalti, a jindi e hoore leydi Allah ndi, a anday ko a homɓe. A yiyay an ko honno jogorɗaa ñaariiji ɗin kama. Si a yehi ka woɓɓe goo, yi'a honno ɓe jogori ñaariro, annda wona a huunde jaka. A yiyay ko honno jogorɗaa kulaaji ɗin kama. Si a yalti, yaha yi'a woɓɓe no jogori kulaaji ɗin kama, ɓe annda wona a huunde, sona a poson wonande aduna on. Yi'a ko honno jogorɗaa ɓiɓɓe ma ɓen e sonnaaɓe ma ɓen kama. Si a yalti siru fil ardi, yi'a ɓe ɓe wonɗaa wi'ude ko heeferɓe, ko annasaara, ko alyahuuda. Yi'a ɓe ɓe wonɗaa wi'ude ko majuus. Yi'a ko honno ɓe jogori, ko jogorɗaa ɗo, tawa ko a kullil wonande aduna. Tawa an ko a kullil. An e gandal ma, an e dimankaaku ma, tawa ko a kullil. Siru fil ardi. Kori jinde ber goo ko luttani on. Fotta e yimɓe, yi'a no ɓe haalirta. Ko aldaa e sonko. Yi'a hiɓe nafa mo ɓe anndaa. Yi'a laawi maɓɓe no wayi. Yi'a foosiiji maɓɓe no wayi. Yi'a laptaaniiji maɓɓe no wayi. Yi'a buruuraaji maɓɓe no wayi. Anndaa ko a kullil. E beteke. Allah yi'ine ɗum ɗon, o cippintina bewre nden e ma. Fewtina ngal daarorgal ngal Qur'aana o wi'i basaa'ira, ko daarorgal. Kono non, fanɗi ndaaritotooɓe nder ton. No woodi hay ndaaritotooɓe nder ton, si ɓe yi'i puƴe ka yeeso maɓɓe, ko daarorgal ngal ɓe fusata. Ko hakke ko tawi galaaɗi ɗin hulɓinike. Si ɓe ndaartike ka nder daarorgal Qur'aana, daarorgal aduna, si ɓe yi'itike, ɓe yi'i puƴe e yeeso maɓɓe ngol, ko daarorgal ngal ɓe seekata. Ko ɗum wiyetee condamné à mort. Haray bana Adama mo kala ko fottuɗaa ka hoore leydi ɗo, ko ndaarorgal kadi wonande mo. Si ɓe inni ko mango, a inni, si ɓe inni ko bepe, a inni ko mango. Ɓe inni ko dammol, a inni no na dammol, ko dimo. A munci daarorgal ngal. Si ɓe inni ko an woni keefeero, a inni o hiɓe to. A inni ɓe inni ko an woni alyawda, a inni hiɓe to. A munci daarorgal ngal. Donc, aray, wiyetee kon le bonheur, wiyetee kon ɓuttu, ko nde tawata a habboraaki goɗɗo hay huunde, shay'an. Si a toroto, toro Allah, si a habborto, habborto Allah, so naa ɗum a naata e shirku, hara a annda. Ɗum ɗo no serti e goɗɗo moƴƴotaako e ma, goɗɗo okkortam no serti. Anndi mo habbaaki, si waɗanaama wertoto, o habbaaki. O foddaa e mum. Habbiiɗo no, ko neene gooto, ko enɗan, ko musiidal, ko laamu, ko foin, ko foin. Yonata, kala ko ari yonata. E kadi waawataa immanaade ɓay no habbi. Mo habbaaki waɗanay hoore mum. Mo habbaaki yiɗeede yiɗay hoore mum. Nde nawna selli, anndu no o yiɗaaka. Himo yiɗi hoore makko, hino yoni. Hannde miɗa waawi ettande yimɓe giggol, mi jonna ɓe, mi senndoda e maɓɓe, parce que j'en ai créé. Mi habbaaki wootoro yo yiɗu nawna selli. Miɗa jogii ko yoni. I love myself. Ko ɗum waɗanta hoore ma. Kaŋŋe yiɗa hay gooto, kono fof no yiɗi kaŋŋe. Ko valeur kaŋŋe ɗe. Soɓe aña hay gooto, kono fof no añi soɓe. Parce que ça n'a pas de valeur. Yimɓe ɓen jonnataama ko a waɗanaali hoore. Yimɓe ɓen alaa ƴettude mbuuɗi maɓɓe ɗin, soodana société, compagnie de télécommunication, forfait ji maɓɓe ɗin, ɓay ɓe yiɗi ɓe. Ko ɓay ko ɓe ɗaɓɓe nder ton kon no ton. Yimɓe alaa sodde maakiti ma on, ɓay ɓe yiɗi maakiti on. Ko goɗɗum no ton. Ce qu'on appelle la valeur. Si a jogaaki ɗum ɗo, o dimankaaku ma, o valeur ma ɗo, personne ne va te donner. Si ɗa faala mocco haa moccoɗa aduna on, o foppet makko. C'est de l'arnaque. Yo ɓe windane, aduna on fof windane, c'est de l'arnaque. You have to change something. Ɗa doit change de goɗɗum e ferenji ɗi jogiɗa, goɗɗum e neydiiji, goɗɗum e hoolaareeji. Gooto joganaaki ma puttere. Accu hulɓinirgol yimɓe ɓen Allah. Accu hulɓinirgol yimɓe ɓen malaa'ika. Accu hulɓinirgol yimɓe ɓen endu maandu. Accu wi'ugol ɓiɗɗo ma on, o waawataa yoɓude ɓiraaɗam maaɗa. Ko an créé ɗam ɓiraaɗam, ko an addi ɗam. Ko an addi ɗam ɓiraaɗam ka nder endu ma. Ɗam ɓiraaɗam ɗam ɓiɗɗo ma on muyni, ko an moƴƴini ɗam. Ko demande honɗum ɓiɗɗo ma on waɗi inni aray? Ko demande honɗum, ko lettre honɗum ɓiɗɗo ma on addan ma o inni mo faala arde aduna? Sakko o heɓa ko o yoɓita. Ko contrat honɗum signituɗa ɓiɗɗo ma on si o ari? Si yeeyaama goɗɗum. Tampere wonde nden e hoore ma hannde, ko ko remuɗa hanki wonɗa soñude hannde. Si tawi nde tampere ɗo nde waalanaaki ma, ɗaɓɓande lekki ka nde heɓoto. Lekki kin no e junngo ma. Ko an. an créé problème ji maa ɗi, ko an ñawndata ɗi. Sa anndaa non ko honno ɗi ñawndirte, il faut contacter Nawna Selli Thérapie va t'accompagner. Binir nasi wallataama. Binir nasi wallataama. Partagez le live, mettez les cœurs. Merci Diallo Daoud. Mocca wallataama. Déjà, moccagol no mari sarti, neɗɗo mo alaa tawhiid ko moccotoo ko beppare. Sa alaa tawhiid, haccataa haɗaaɗi ɗin, ko fenaande wonɗaa e mum. Wonɗo ma moccude on wo an moccoowo, si on alaa tawhiid, on accataa haɗaaɗi ɗin, ko beppale wona e mum. Voilà, mahin. Partagez le live, mettez le cœur. Haray non, si tawi neɗɗo on jaɓaali créangol hoore makko, remangol hoore makko, ɓuttu makko on ko wiyetee kon bonheur, sabu wongol tawa habboraa goɗɗo puttere, haray sikke alaa himo e nder kaso. Haray himo e nder kaso. Si ko woni tun, ko kaso ngol labaa wo, ko ngol labaa. Kaso ko kaso. Haray hiɗen e nder kasooji. Haray hiɗen e nder kasooji, si mi innii ɗo kaso, wonaa ngon kaso ngo annduɗen. Na maison centrale, wonaa kasooji ɗin Europe, wonaa ces maisons de détention. Ɓen wonaa, je parle de la spiritualité. Ɓen ko, ce sont des prisonniers dans le monde physique. Moi, je parle dans le monde non physique. Aduna mo yiyota ko ruuhuyanko. Ko woni tun kasooji men ɗin hiɗi serti. Kasooji gon ton hiɗi yaaji. Haa ka tawa wonɗo e nder kaso ngo wata faamude. Hiɗi yaaji. Hiɗi labaa, hiɗi foti. Piiji buy ko bani Aadama yelotoo no e nder majji. Hakke ko tawi nder majji on no foti, neɗɗo on ɗaano mo sikka no yoni. Ko ɗum ɗo wona doganeede. Misal ɗo jooni ƴetten l'Occident. Ko kaso wonande woɓɓe. Kono non ɓay tun hino yaaji, hino foti. Neemaaji ɗin no yaaji, no ɗuuɗi. Bon, hay si o tigi no faalaa finude, mais ɓay tun ko ɗum ɗo wona doganeede, e beteke no muñño. Ma dewle tawɗe jombuɗo on, masha Allah, matériellement il est riche, mais spirituellement il est pauvre. Ko kaso. C'est-à-dire jombuɗo neɗɗo, matériellement il est riche. Ko brikiije njani, ko cuuri njani, c'est des meubles, bon, masha Allah, mais spirituellement, c'est de l'enfer. Ɓay beteke jiwɓe ɓen fow ko sifa ɗum ɗo yeli ɗaɓɓi, e beteke no muña. Mais hiɗa anndi en réalité alaa e dewgal. Parce que dewgal ko hakkunde yimɓe ɗiɗo qui s'échange, wonɓe échangedirde piiji. Hiɗa anndi an, dewgal ma ngal en réalité, c'est pas un couple. An wo wondiiɗo ma mo kala no e aduna mum on. C'est les matériels qui vous lient. Ko koye matériel woy koye ma ɓiɓɓe ɓen ma, siko ko ɗum humindiri on, ko ɗum wiyetee humagol. Les gens pensent que ɗum ko giggol. Vous êtes attaché. Ko kaso labaango, ko ngo labaa kon e ko ngo yaaji kon, e beteke. Donc, il y a plus de bonheur. Sa faamay ɗerol ngol hannde, a faamay ka fuɗɗoode laawol. Le bonheur ko tuma tawi ɓuttu on, ko tuma tawi a habbora wooturu. Anndi ɗi piiji ɗo fof ɗa waawi waɗande hoore ma. Ko piiji tawɗi ɗa waawi waɗande hoore ma. Ko piiji kadi tawɗi en réalité, tu n'en as même pas besoin pour vivre. Piiji buy no toon, tu n'en as pas besoin. Non, na forcé a wuuru Occident, si ça ne va pas. Na forcé a woni e ngal dewgal. C'est-à-dire, no woodi yimɓe ɓe alaa ɗum, mais ils vivent. Ko ɗum miijitotoɗaa. No woodi oo ɗoo, ko mi woni wartanaade ɗo fof, o anndaa hay no wayi. Mais il vit mieux que moi. Il gagne sa vie tranquillement, so hewtii ka suudu, mo ɗaanotto. Ngoy, ngoy, naaɓi, artiri, wan, ŋaati, alaa ton. Aduna on no raɓɓiɗi ka goɗɗo feƴƴina ngurndan mun ɗa. Ŋaati, ŋaati, ŋaati. Ŋaati, honto ñiiƴe maa ɗen woni an? Maa ko honto koyɗe maa ɗen woni? A waawataa ŋatude. Mais no waawi dogude iwa ɗon. Mais ŋatata, dogata, kono ŋewe, ŋwe. Enen, yimɓe ɓen fof tak. Cherchez des thérapeutes, cherchez des psychologues, ɗaɓɓe thérapeute, ɓe psychologue, ɓe sendo ɗon, ɓuttinane famille ji mon ɗi. Ça vous dévalorise. Embere wo ko goɗɗo anndu ma, piiji gon ton ɗi duwaka sendo deede. Ɗum waɗi si Nelaaɗo maaki, gorko e debbo si naatidi e nder suudu, mo yo ɗum luttu ton. Kono ɗum naati on ka nder suudu. Ko yo ko luttu ka suudu. Wonaa ɗum, o wonayno ko yaasi. O wonayno ko yaasi bugo ɗo. No naatirɗon ka nder suudu non, ombirɗon baafal ngal non, mais ngurndan mon ɗay wonir non. Ŋati, a ŋatata, a dogata. Si a ŋatata, a dogata, on peur, ngol kulol, ngo créé ko wiyetee kon, comment dire, cortisol. Hormone très, très dangereux, si tawi a gollitirta. Ɗum wona tooke ka nder ɓanndu. Ñande o, monsieur le docteur, docteur, docteur neeɓay huttude mo. Poison e nder ɓanndu. On poison ko ariri, ko énergie, ko ya ŋatu, ma doga, mais ŋatata, dogata, ko macca, ko nasi, ko talkuru, ɗum nafataa mo. Mocco, lui, il va prendre sa part. Nasi va prendre sa part, o coofa nder ton o jonne. C'est tout. Oɗa, il va prendre, il va aller manger de la viande. No yiltore yewtere men nden. Saliiɓe ɓen, jaɓugol o formule arano mo wiɗen, tawa habboraaki wuturu goɗɗum, vont se retrouver dans des cases. Ɓe yi'a hoore maɓɓe e kasooji, a yi'i koye colloy wona koye e cuuɗi yimɓe, e nder canngawoy. Ils vont se retrouver dans ça. Oui, ko ɗum ka nanirɗa, miɗa janfa, hunnaali, ɗayniila, na wujja, trompiila, kaka case wonuɗa. So na ɗum mo janfike ma, o fiiniima, goɗɗo ko janfitataako. Mo ɗayniima, o fiiniima, mo wujjiima, c'est ko école. Mais si an ɗum woni nambara e problème ji 12 ans haa hannde ɗum no wulleede, ko ka case wonɗa. Haray non kasooji goo no ton, hiɗi fanɗi, hiɗi raɓɓiɗi, ɗi yaaja, baasal no e majji. Kono ɗum kadi ko kasooji goo, haa ka wonɓe e majji ɓen sikki, yo ɓe wakkilo tampere nde ɓe naatoyay jooni aljanna. Goɗɗo no yeewi aljanna fenaande. Muñño. Ɓen kadi no e kasoy, e kasohoy, kasohoy diina e aadaaji e hoolaareeji beppale. Ɗum kadi no ɗon, no habbii aljanna mo remaali. Koy kasoy kadi no woodi. E hino jawdi, himo faala, yahan gollu, waɗata. Hein? Hay ko Allah yaajinani mo kon, hay ko Allah daginani mo kon, goɗɗo no ari seeri bolorre joɗɗini mo ɗon. Arsike makko wonti no ɓad. Ko yo ɓiɗe si yalta. Mo sikkude ko Allah waɗi ɗum. Koko hooliɗaa kon. Ka baŋŋe sonna, ɗum kadi no yaajinanaa mo. Himo seeri bulon hoy ko yaa, hay ɓantagol ndaara sonnaajo waawata. Ko bani Adama wonaa ɗum ko malaa'ika. Hay so accitay henndu, goɗɗo no yehi eɓɓani mo, ko honno o accitirta? Kadi ko kasooji. Hay so ɗojjay, goɗɗo no eɓɓani, ko honno ɗojjirta? Si o seppay, si o yiɗi, ɗum kadi ko kasokoy ɓittukoy. Mais mo hooli, si o jaɓi kun ɗon kaso mum, mo naatay aljanna. Ko goɗɗo yeeyi mo ɗum. A accay taguɗo aljanna on, inna idkhulu naata. Nde ɗa yaha toon, ta yahu ɗon e assurance de. Yo ta yaadu toon e assurance de. Hiɗa anndi ko haa honto jogiɗaa kulloy koy ka. Hiɗa anndi ko haa honto wondirɗaa e kawtal maa ngal. Hiɗa anndi ko haa honno wuurirɗaa. Ta yaadu toon e assurance de. Yaadu toon bi qalbin salim, ɓernde nde alaa shirku. Yaadu toon e ɗaɓɓugol yaafaafuye. Yaadu toon, miɗa waɗi ko boni, miɗa waɗi ko moƴƴi. Wona hakkunde, habboɗaa taguɗo jahannama on, taguɗo aljanna on, jonna décision finale. A yaari toon, miɗa ɗofti nene, miɗa jaɓani kaaɓe, miɗa waɗani ni, mi tawana ko mi jiwa, miɗa soriri ni. A gaynaali. A gaynaali. Jonnuɗo ma on garantie, on assurance, o ɗanninte woni. Na kanko tagi aljanna, na kanko tagi yiite, o annda hay wi ngurndan maaɗa. Kala ko won ma haalande ko peppale. Donc haray ko ɗiɗo kasooji ɗiɗi buyno e majji. Salagol ma automatiquement jaɓugol formule arano mo mi haali on. Kala faalaaɗo moƴƴere, kala faalaaɗo ɓuttu, o habbortaa bani Aadama putere. Anndi wonugol a habbaaki, a immoto. Ndaaru no Qur'aana on ardi non. Qum, immo. Si tawno Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam no habbino yo goɗɗo goo accin yo sanamu rewe ka suudu Kaaba, ɓe waalotono, ɓe suddoo, ɓe suumoo. Mais nde wonno waɗoowo alaa, qum. Sa immike, gooto tawtete, wonon ɗiɗo, tato, miɗa habbi. Faabeelan, mi gaynata. Haala mum ñiddu kun. Maru ɓe ñaŋ ñaŋ. Ko an jonni ɓe manan kun. Feeno ɓe yangotoo, ɓe siira, ɓe puusa sareetiiji. Hari ɗa honto? Maru ɓe ñaŋ ñaŋ. Janngu ɓe ñaŋ ñaŋ. Feeno ɓe janngata ko on waɗanɗa. Hari ɗa honto? Kaŋŋe maɓɓe haldi ko onon jeyi ɓe. Meɗen tampi a sikkay men mara yahuɓe. An ka aljanna wonɗa. Ɓe ɓe maruɗa yahuɓe. So ɓe sifantoma, hara na sifande photocopie. Ko honno ɓe wuuri, ɗay ɓe okkor ma ñamata. Je dis, tu es au paradis. Hiɗa tampi. Haa ko ɗum wiyetee kufaar. Yedduɗo neemaaji Allah. Weni non kufaar, cowto yaara to. Ko honɗum woni ngon kaso ɗon non? Ko senndindiri ɗin ɗon kasooji ɗiɗi, ko njanɗe ɗen. Njanɗe huuɓutuma, ɓe anndi sa wona e kaso, ko njanɗe, fayda kaso no représenta njanɗe. Ɗen njanɗe, ɗen baarje ɗon, ko honɗum senndude? Wonuɓe e kasooji yaajuɗi sikki e beteke, e wonuɓe e kasooji faaɗuɗi sikki e beteke. E beteke aljanna. Ɓe ɗa wiya, "A beteke ko ɗum ɗo ɗaɓɓa." Fow no faala arde Canada. Fow no faala arde États-Unis. Fow no faala arde France. Ñaami muña. Fow no faala sifa ngal dewgal. Bibliothèque ji njani foin, foin. Ko honɗum senndi ɗiɗo kasooji ɗen? Ɗiɗo kasooji ɗiɗi, ce sont les barres, ko ɗen njanɗe. Ɗen njanɗe huuɓutuɗon, iɗe serti non. Ko ɗen njanɗe jogitima. Njanndi goo no toon no wiyee la dépendance. Humagol. Humagol ko dépendance wiyetee, la dépendance. Ko hombo habborɗa? Ko hombo woni a waawataa wonude e ɓaawo? Si ɓe araali men dennataa, si o haalaali men ñaamataa, si o noddaali mi ɗaanotaako. La dépendance. Wo ko enɗan, wo ko giggol. C'est la dépendance. Ko kaso. May, la jalousie, ngayngu. L'amertume, haaɗande. No haaɗi tun. Wono fokkiti aljanna, kono no haaɗi tun. Mbuuɗi ko seytaane, kono anngal mbuuɗi no haaɗini mo haa ka ngaandi. Mbuuɗi ko seytaane. Miskinɓe ɓe naatay aljanna dow ɓikkuluuje 100, atto marɓe ɓe jooɗo ɗon. Kono no haaɗi tun, honɗum haaɗini mo? Hino ko o faala o heɓata, kono o waawataa kadi daranaade. En mo daranoɗaa ngol, foye, foye, a nantaa e ko haalata. La peur, kulol. Hulitu, diina peppale, no hulɓina haa ngaɗi. Ko korte, ko lampu gerto, ko gere, ko ñanne, ko piɗi. Peppale, o mo fiɗa, o yaha bandiiji mawla mo yaltina piiji, kañum tiri ko jogi, cowto kadi holla ɗum aduna o fof. Nagge. Ɗum ɗo ko kasooji jogitiiɗi en, ko baarji, ko njanɗe jogitiiɗi en. Kono noon hewtay nokku goo, an tigiri annda, je dois sauter. An tigiri annda, je dois sauter. Ko ɗum woni frustration. Quelque chose doit changer, parce que a weltora ngurdam maaɗa. Parce que a heɓataa bonheur si a wonaali neɗɗo mo weltorɗa. Ɓay tun ko a neɗɗo mo a weltora, a wartoto jooni. Ko ɗum poubelle. Gooto weltora poubelle ka mum. Jooni noon, an tigiri anndi, ça ne va pas. Ko ɗum woni nde fiidannde, tu veux changer. Kono no fanɗi wakkilotooɓe sotugol ɗo, no fanɗi. Beaucoup ont préféré se planter. E beteke. E beteke. E beteke. Ko jahannama. Ko ɗum waɗi la spiritualité, comme spiritualité alaa forme, wata heƴude e boîte. Ça s'adapte. Et vous êtes dans la matière, vous êtes dans le monde physique, ça ne peut pas s'adapter. Hayre wawata, ça peut pas s'adapter. Ɓerɗe mon ɗen no yoori trop. Wakkilo surra passé ma on heɓa no yara. Mi anndintina on ɗo huunde wootere. Ko feƴƴinɗaa kon no hewtito ma, no jokke plante, tute, tawa wata yawde. A anndi hino problème o. Allah waɗi ko waawi ko. O anndiniima ɗum ɗo moƴƴanaama. Lanni. O tooñaali ma. Si a wontii ɗon, si a wuuririi noon hannde kadi ko an woni tooñude hoore ma. Nga si hiɗa gera wonu ɗon. Hiɗa lampa wonu ɗon. Anndu menen ɗo, menen ɗo, men wo e ɓen ɓe wonɗa wiide no gerde ma wo. They are struggling for their life. Kamɓe kadi ɓe pirde fii ngurdam maɓɓe. Menen ɗaɓɓude bireedi ko men ñaam. C'est des mensonges, mon frère. Ha, a yehi haa jooni ko neene ma jokku, haaju neene ma e ma. O ñaamaali ma fewndo wonɗa ka reedu gooto sutaaki an tun e makko. Ko jooni o ñaam, o ñaame waɗe won. O ñaame teewu no woodi, gerte no woodi. O ñaame waɗe won. On karam ko baatiniijo mo wonɗa yawde kam, a sutaaki mo. Ko ñanneejo ma on. On wonɗo créé fedde inna ko ɗo heƴata, ko ñanneejo ma on. On bandiijo mo wonɗa hiidde mum ka bugoytoɗa toon ma bugantoɗo, ko ñanneejo. Ko iɗa suti wonɗo ñaamude ma on terre à terre. Saa'i goo aray tawa vraiment on est libre de franchir. Tawa vraiment huunde jogitaaki mo. Si on a décision gooto pet, yo mi rowtiro. Mais newotaako. A waawataa rowtiraade, contact nawna silde. On va bombarder, casser tout ça. No fanɗi, noon na sotti, e menen men sottiino. Wota taƴitu yiite, ara haa lutta feƴƴugo frontière on. Inna ko Allah moy. Il faut traverser. Ko woni ton kon, ko ɗum ɓuri fotude. Hala ko yew lanni. Wota yiltude ɗan ngurndan taabeeji. No huli tun. Ko no hulata? Fewndo wonnoɗaa ka teege yumma ma, yiɗa marno protection, on wonnoɗo ma aynde ɗo, mo aynde ma haani. Mais sa hooloraali mo. Sa hooloraali mo, il s'en fiche de toi, hein. Kono ko ɓuri heewde kon, en sakkitoray weltorgol kasooji men ɗin. Ɗin kasooji ko kala ko anndunoɗen. Ɗin kasooji ko kala ko anndunoɗen. Ko ɓuri heewde kon, c'est cette connaissance de merde. Donc c'est ça. Anndi fewndo ɗo, ko yaa yiltito e ko jannguɗaa kon, janngitoɗaa. Ko non wonɗaa janngude hannde kadi. Kala ganndal ngal wonɗaa haalde fii mum no ka nder téléphone ma. Wonaa ɗum woni l'information est là. Ce qui est plus important aujourd'hui, ko a yiltito beri information ji ɗi, ɗi mooɓuɗaa ɗin ka ngaandi ma, waɗa filtre seɗaaɗi, c'est tout. A yiyay jooni hoore ma nden hay fii, a yiyay jooni ɗoyngol ma ngol arti, a yiyay jooni ñabbeeli bus yehi, a yiyay jooni yimɓe buydo, woɓɓe yahana e hoore maɓɓe. Woɓɓe iwa e ɓaawo ma naturellement, sa fini. Bonooji goo no toon ɗi yiltanto hoore majji. Parce que ɗi anndi ñiiƴe ma ɗen hannde kadi, goɗɗo anndinii ma ñiiƴe ma ɗen gollay. Koyɗe ma ɗen gollay. Si waata ŋattude no waawi iwde ɗon. Kono ɗen ngal ngal, ça sert à quoi? A yii no weeti ɗo bimbi kulaar no yalti no wullito e ɗiya kulaaji. A yii no weeti ɗo bimbi deemuuru no yalti no wullito e ɗiya deemuuji. A yii no yalti ɗo bimbi sonndu no wullito e ɗiya sonndu. A yii no weeti ɗo bimbi bareeru no wullito e bareeji ko. Si Alla inni hiɓe wayi wa daabeeji, e bal daabeeji ɗin no ɓuri ɓe. An sa ari a haali, kari en nay, kari ne'aaki. Eɗa sikkude Alla no faala ne'iiɗo? Ko bani Adama faala ne'iiɗo. Parce que ko exploita o faala. Ko bani Adama ɗaɓɓi ne'iiɗo. Alla ko faalanama ko ya anndu hoore ma. Sa anndi hoore ma, a annday mo. Sa anndi mo, a jonnita yimɓe ɓen haqqeeji maɓɓe ɗin. Needi honɗum? Naafiqankaaku, démagogie, photocopie. Ko ɗum waɗi, jannee ɓiɓɓe mon ɓen tawhiid, atto on jannude ɓe no juulirte. Jannee ɓiɓɓe mon ɓen tawhiid, tawhiid. A yii, tawhiid no ton waahid, gootoyaagal Alla ngal, ka anndugol mo, ka tagugol, ka dewe, ka inɗe makko. Anndinee mo ɗum ɗoo tawo, si innon goɗɗo yo juulu, wonaa ɗum julde makko nden ko fenaande. Anndin goɗɗo ɗum ɗo, ɗo ya wiide mo hooru. Na ɗum gorko makko kanko photocopie. Anndin mo ɗum ɗo, ɗo ya wiide mo ittu sadaka. So na ɗum ko photocopie. Anndin mo ɗum ɗo, ɗo yo yawde hajju. So na ɗum ko photocopie. Si maçonjo waawata wallinde fondation, seedata e namara. Saliiɓe non faaminde ma ɗum ɗo, ɓen no anndi ko fii honɗum ɓe suuɗiri kun parti hun ɗon, on la ilaha illallah Muhammadu. Ko ɗum waɗi si ɓe suuɗi kun, ɓe concentré e julde nden, e zakkaaji ɗin, e hajju ngu. E ko honɗum waɗi ɓe suuɗi kun parti hun ɗo, hiɓe anndi. Si a faami kun parti nden lowre ɗon, haray a faami fow. A naatata e wullitagol. A naatata e haajuwol. A naatata e diina kopi. Sino Lagine ko julɗo, sino Occident na julɗo. Sino wondi e o debbo ko julɗo, si wonda e o debbo na julɗo. Sino wondi e o gorko ko julɗo, si wonda e, non, ça c'est dangereux pour toi. Forcé alaa ton. Ta sonji wonki maaki. Islam alaa demi. Demi diina, demi keferankaaku, feccere diina, feccere bidiya, feccere diina, feccere. Ma, Islam alaa feccere. Ko amma hiɗa jogi ma a jogaaki. Islam ñeeñingol alaa. Ko harmi kon no ɓangi, ko dagi kon no ɓangi. Ko a faamaali kon terto. Ɓe wii ɗum ɗo, ɓe wii ɗum ɗo, no yeddotira, no ŋaañi, no a lanndaaka ɗum. Ko dagi kon no laaɓi, ko harmi kon, ko a faama ko ni a terto. C'est très simple. Iɗa faala furuyde détail ji ɗi, awa ruttu ɗum ɗon haa e konngol Allah ngol. Wota yawde, no meŋe, no ŋaañe, hiɓe wi'i. Ça, c'est la religion de l'État. Ko diina État. Ko fii yo ɓutto. Hein? Fof yo heɓu goonga. Non, non, ça, c'est pas la religion. Voilà. Qui est là? Diallo Daoud, partagez, mettez le cœur. Merci. Faites-moi signe si vous m'entendez, si vous êtes là. Ko ɓuri sattude fof ko faalegol waynondirgol e huunde, ma waynondirgol e bani Adama. Nde annduɗaa nde huunde ɗo, nde wondanaama e nafoore, ko toxique, mais tawa haani e wonki maaki no yiɗi huunde nde. Thérapie fof ko ɗo ɓuri sattude. Parmi toutes les personnes que j'ai accompagnées, ko feƴƴingol neɗɗo nde nokkuure ɗo ɓuri sattude. Parce que dès que la personne aime, il devient esclave. Tu vas souffrir. Ah oui. Mi haalne on secret hannde. Dès que tu aimes, tu deviens manipulable. Ah oui, so a yii jooni a yii soodugol huunde e yeeyoowo on. Yeeyoowo on, c'est des vrais psychologues. Yimɓe ɗiɗo no ara soodugol huunde. Oya sooda nde 500, oya sooda nde 1500. Ça dépend émotion d'amour maɓɓe on, no yiɗirɗa huunde nden non. Anndi arɗo on soodi 500 no ari. Si o ɓe fotti, awa so ɓe fottaali, il va passer. O yii ɗum e oya, il s'en fiche. Donc, il va lui donner le prix. Oɗa ari, no, mo habbi ko ɓe ɗum ɗo. Ko sona ɗum ɗo mi wuurata. Il va lui facturer à 1 500 000. C'est-à-dire ko geɓum Allah o jonniti huunde. Ko Allah pette duwaɗa yiɗde, ko be Allah. Ko be Allah. Ɓay a ƴetti ɗum ɗon, a naɓi e goɗɗum, a naɓi e bana Adama, a naɓi e golle, a naɓi e téléphone, a naɓi e leydi, ko be kaydi. Rentre chez toi, sale nègre. Parce que ko be kaydi wiɗa. Volcan yalta ka nder chambre, ko ɓe ɓengo, ko ɓe kaydi. Ko ɓuri sattude kon fof ko lannugol huunde wonde ma lorrude, mais tawa haani hiɗa joganii huunde nden giggol. Ko ɗum wiyetee jahannama aduna. C'est pas facile. Ko ɗum waɗi ko be heɓa éveil on si ƴetta décision. Parce que si tawi haani hiɗa joganii huunde nden giggol, wiigol a accitay huunde nden dog, a artay kadi. A artay kadi. Tu dois travailler d'abord sur ton cœur. Ka wonki, ka ɓernde ma d'abord. Tu fais le travail man, naa ko hawjetee. Non, naa décision ji kala mo men accompagnata e domaine ɗo, si men tawi seytanuuru makko ndu, himo yiɗi ndu. Seytaanu ma ndu no wona bana Adama, no wona golle, no wona leydi, no wona poco paca, hein? Mo ƴetti geɓu, ko mo duwa jonnutude Allah jonni ɗum ɗon, nous, on sait qu'il va souffrir. Mais au moins, on taƴitugol yiite ɗon, on va t'accompagner, naa ko hawjirte. On va t'accompagner dans ton enfer. Parce que c'est toxique. No e jooni wa poison. Mais hiɗa yiɗi yarugol poison on, comme beere, ma drogue, c'est du poison. Wona noon accro, dépendant. Nde a waata wonde ɓaawo. A waata wonde ɓaawo e ko lorrata, là c'est un problème. C'est-à-dire hiɗa tooñude wonki maaki. E a hattaali ɗon kadi hiɗa nodda ko windane, ko moccane, ko toranoma. Mais ça fait pitié. Ça fait pitié. Parce que c'est très simple. Yaltugol e nder chambre on baba fal, c'est très simple. Mais no sattani noon neɗɗo wawɗo no men haalirni. Ah oui. Eɗa suti beere nden ka, ko yiite, beere ko yiite. Ndaar drogue on ko yiite. Wallahi drogue ko yiite. O cannabis mo wonɗa fimde, c'est du feu. O crack ko wonɗa, tout ça c'est du feu. Quand tu prends, tu le sens. Ko won tun si a pooɗi, si a pooɗi on sensation de plaisir wonɗo arde ɗon, ça te trompe. Hiɗa waawi mo heɓude naturellement. Ko ɗum wiyetee dopamine. Ko ɗum déclenchade on réaction chimique ka ɓanndu ma, on sensation de plaisir, de bien-être ɗon. Hiɗa waawi mo heɓude hara wonaa drogue. Hiɗa waawi mo heɓude sabu yiltitagol e wonki maakin, waɗa ngurndan maaɗan e ka moƴƴan maaɗon. Automatique, min miɗa waawi jooɗa ɗon mi heɓa dopamine naturellement, juste en faisant des vidéos. Parce que koko mi yiɗi mi woni waɗde. Ko neɗɗo mo mi yiɗi mi wondi e mum. Ko ñaameteeji ɗi mi yiɗi mi ñaamata. Bimbi ɗo jooni, si hakkillan ɗen yehi ɗo jooni e salade, mi ñaamata so wonaa salade. Ka mi wonu ɗo, ki mi gayni vidéo am, tawi ko salade mi faala. Je paye pour ça. Naa fii ñaametee no ka sur, je donne. Non, je vais payer pour ça. Parce que miɗa faala yaadude e nature am. Mi faalaaka wuurdude ngurndan daabey. Je veux pas rencontrer des docteurs ko jiiɓala. Je suis fatigué. Je veux écouter mon corps. Oui, oui. Ka mi won ɗo, mi sikkitike goɗɗo. Parce que le corps parle. Min ni ma hewti ka maaya, le corps parle, mais on n'écoute pas. Woodi mawɓe men buuɓi aynooɓe en hewti ka ɓe maayi. Sikken ko malaayika ari hewti mo, ko huunde ka ari, o yi'ayno. Non. C'était des spiritualistes, ɓe jentotono wonkinji maɓɓe ɗi. Dès que je soupçonne quelqu'un, je te bloque. Ka téléphone an taw, je te bloque complètement. Ano mi yiɗa jooɗoyago inna si mi annduno. Goɗɗo no ka nder suudu ma, ɗo yo barminde ma, haray o signe, haray ɓanndu ma no wi'i ma o moƴƴanaama. Goɗɗo no ka ngurndan ma, ɗo yo halkude ma. Haray mi yaafike, mi yaafike. Aya, no arde. Mani? Jooni noon, ƴetten yewtere goo, sakkitoren ɗum ɗon. Kala leydi ndi wonɗaa e mum, maa kala bani Aadama mo wonduɗaa e mum, maa kala golle ɗe faalɗaa naatde mum, geru anndaa no ɗe wayi. Ko ɗum waɗi si Allah wi'i en ka Qur'aana, "Iqra Ɓay Jibril ari ko atti wi'ude Nelaa ko iqra. Ɓe ara ɓe winna, jannga Qur'aana, sa gayni watta ɗon defte cewɗe, sa gayni lintoɗaa, na ɗum wi'aɗaa. Hiɗa faalaa jombude, janngu fii dewgal, janngu fii mo wonɗaa jombude o. Lanndo, il faut faire des recherches. Hiɗa faalaa yawde Angola, wota wonu ɗo jentoɗaa lampu gerto, jento original, jento neɗɗo hara na fake. Hiɗa faalaa yawde Occident, jento neɗɗo hara wonaa fake. Ta jento lampu gerto. Hiɗa faalaa diina, jento jannooma tawhiid. Na jannooma les religions de l'État. Si a tawtaali men, men adinte, ɗum na diina. Si a tawtaali lan, men adi, na diina non. Jooni non, kala ko naatata e mum, geru taw anndaa fii mum seeɗa, au moins. Jonna on ɗo misal, fewndo colonisation, fewndo macca ngaa, ɓe portoɓe, les colons, maccindinayɓe ɓen. Aray ɓe yana e koɗooli foola ɗi, maccindina ɗi. 1917, taarika mi no windi, sifa non, fii en ɓeydoɗo. E winduɗo on wo colon jon mo aran ma e leydi, o ardi e jama makko on, ɓe yii ngaynaako aynoowo dammi, mo jogii dammi buy, bareeru makko ndun no wondi e mayru. A anndi bareeru no mari golle moolanaa ɗum ko gollanta ngaynaako. No tawaa e muuɗum wallitagol ngaynaako jon aynugol dammi ɗin. Si bonooru no faalaa arde e dammi, si ndu anndii bareeru no ɗon, ndu arataa. Fii honɗum? Bareeru ndun si yi'ii bonooru ndun, maa ƴakkooru ndun, signalay ngaynaako on, automatiquement ndu hooti laakara. Bonooru ndun hooti laakara. Ndu arataa. Soggay kadi dammi ɗin. Aynay kadi hay aynoowo on. Bareeru no mari golle moolanaa ɗum ko gollanta ngaynaako. Donc, feƴƴen e toɓɓere nden, continue. Oo ɗoo portoojo, o ari, ɓe hewti, ɓe dari. Ɓay o naati e leydi ndi, o anndaa, himo faalaa anndude ko honɗum woni fikra, ko honɗum woni pensée, ko honɗum woni philosophie yimɓe ndi ɗoo leydi. O noddi gaynaako on, on ari. Ɓe maakodi seeɗa. O inni ko mi faalaa ko yaa war ndu bareeru maa, mi okke tammaaru, ko misal. Buuɗi haalaaɗi ɗin ɗon wi'en tun tammaaru. Tammaaru no waawnoo mo heɓande ɗon wano dammi, feccere dammi ko o jogii kon. O inni, mi wara bareeru an ndun, okkaa lan tammaaru. O inni, o dari, o mijiti seeɗa, o nangi bareeru ndun, o ɓanni, o fusi hoore mayru. O jonni mo tammaaru ndun. O inni, huttanan bareeru ndun, mi jonne tammaaru. O hutti bareeru ndun. Woni tammaaji ɗiɗi. O inni, taƴitu bareeru ndun, mi jonne tammaaru. O taƴiti bareeru ndun. O inni, portoojo inni groupe makko may. Ɓay ɓe fokkiti ngaynaako on e yimɓe darinooɓe ɗon ɓen, e musidal makko ngal dogi ɓaawo portoojo on kadi inni, jonnu men kadi tammaaru wona tammaaji nay, men ñaama bareeru ndun. O inni no yoni, mi faala tun hari anndude ko e leydi honndi mi naati. O inni troupe mo ardi e mum on. Yimɓe ɓe ardi, wota on hulu ɓee ɗoo. Mo waɗi ɗum ɗoo giɗo makko, wota hulu mo. Waɗee kala ko faalaɗon. Ko ɗum yiyaynoɗaa Afrika, maa ka leyɗeele Arab ɓen. Portooɓe no ara, hara ko ɓe yimɓe 50 pet. Ɓe kolonisa guluuje yimɓe. Yimɓe 50 pet ara. Ɓe créa administration. Ɓe maccinɗina dolle dolle yimɓe. Fii honɗum? Kala bane Adama mo waawaali dankaade giɗo mum on, ko gaño makko on warata mo. Sa yii bane Adama, ko o yiɗi kon, ɓiɗɗo makko mo o wi'i mo yiɗi, ɓeyngu makko mo o wi'i mo yiɗi, moodi makko mo o wi'i mo yiɗi, Kullu ne'eteeku makko, wonku yanganaade, mo wi'i mo yiɗi. Ndaaru ka o jogitii kun ɗon ɗon. Si a ndaarii ka o jogitii kun ɗon ɗon, a annday ko honto jogotoɗaa mo. Si a jogaaki mo ɗon, ko ɗon o jogotoo mo. Portoojo ndaar tawi, si ɓe jogaaki ɓee ɗoo jogande daabeeji, ɓen ɗon jogoto ɓe jogande daabeeji. Ka o jogii barel ndun ɗon, mo waawi ɓe jogaade ɗon. Giggol gaño ko fenaande. Giggol gaño ko beppale. Watta hiila. Ko nii buye mon woniri. Hiɗon dogude ɓaawo yimɓe, il va te sacrifier à cause de ça. An hiɗa wiide ko enna, ko musira, ko diina, ko leñol, ko foin, ko foin, ko démocratie, ko communiste, ko foin. Kanko. Ko moodi, ko ɓeyngu, ko kawtal, kanko. Ndaaru bani Adama ko honto o jogitii kullum. Ndaaru mo moƴƴa ko honto o jogitii kullum. Maa ko honto o jogitii lowɗo, neɗɗo low. Les faibles. Ndaaru ko honno o huuwondirta e maɓɓe. Jogo mo ɗon ko kanko non. Je me rappelle, ñande goo, on était très petit. Fuuta ka amen, Kollangi. Jamaa on mooɓi koɗooli ɗin fof noddindiri yo fotte e nokkuure, e pitaare moolanaande. Wo ko huuɓo. Nde ñande mi neɗɗo naafiqiijo no ari hakkunde amen, hari mi anndaa nde ñande ko sifa ɗum winnetee naafiqi e faasi. O ƴetti ɗon ɗeri, wo ko addaaɗi immorde mi anndaa e hoɗo, nokkel kaari, wo ko waliyaaɓe addi yo ɗum ɗo winde. Si winndaama, loote, ase ngayka ire, wo ko fii yollugol kulle ɗen e nden fitaare. Ko jooni non mi anndi ɗum ko beppale, ko naafiqiiru moolanaandu. Ce sont ces gens-là qui trompent les gens. Fitaare nde naturellement kulle ɗen iwataa e mayre. Parce que fitaare nde ñaamitiiji kulle ɗen fayde ko ɗon ɓuri wonde. E jamaa on mooɓi, on était très petit ce jour, min tigi miɗa joginoo ko wiyetee ko laañal. J'ai préparé ça, min yehi. Woɓɓe no jogii pinkaaje, woɓɓe no jogii beri, woɓɓe no jogii kaafa. Koɗooli ɗin ari huuɓiti fitaare nden, koɗooli buy, kala iwri côté mum, fotta. Kulle ɗen dogi ƴawi. Ko nden ñande mi yi'i kulaaru no ƴetti ɓikkun mum, ɓay ndu anndi ɓe fellay ndu ni, ndu bugi e amen. Neɗɗo mo men darodunoo on, o felli kulaaru ndu. Oo ɗoo, so a haalanii mo fii keefeero, ko goɗɗo goo o yi'ata, hara ko o keefeero. Ɗoo ko keefeero. Fii honɗum? An e majji on fof ko leydi ndin kafuɗon. Hiɗa wuuri ka hoɗo ma, a wi'i kanji ɗi wuurataa ka territoire ji majji. Ko a keefeero. Hiɗa sutii kulaaru, hindu ɓeyni, hiɗa acci ɓeyngu ma ka suudu himo ɓeyni. Ndu bugoo ɓikkun mayru on, joɗnanaan, ɗum ko loowa ɗum mbo jogino, o wari. Mais nde ñande, min immi, min arti. Ka laawol, mi yi'aali gooto no jogii tiiɗu. Mais mi lanndi ɗum hoore am haa mi njanni. Mais jooni non, ko honɗum wari ɗi? Wonaa ko ñaamaa. Wonaa guri mun ɗin hatonjinɗaa e mun. Wonaa ƴi'e mun ɗen, ƴawgol tun fella, ƴetta teppe maa ɗe, perda koyɗe maa ɗe, yaha waɗoygol bakkaatu. Wonaa an tun jeyi ndii leydi. Wonaa fii maa an tun leydi ndin tagiraa. Kanji kadi hiɗi mari haqqe e hoore leydi ndi. Seedee muuɗum hino poore, hino laare, hino canɗi ɗin. Koko ɗi ñaama, waɗɗo ɗum on faayaa. Hiɗi mari kadi valeur. Hannde en anndi hiɗi mari valeur. Parce que buy e leyɗeele ko mbuuɗi wonaa yoɓeede fii yo ɗi ndaare. Ni? Ko mo wiiɗaa on ko keefeere, ko on woni arde wi'a hannde wota waru kulaaru maa ndu. E aduna. An duwanooɗo wonde rahmatan lil alamina. An wiitiiɗo ko a rahmatan, ko a julɗo. Tawa ko mo wi'uɗaa keefeero arata toŋane warugol kulaar maaɗa. Ko an woni keefeero ka ko kanko. Ko an woni keefeero ka ko kanko. Ko mo wi'uɗaa ko annasaara, ko on woni arde haɗa, yaha pii ɓikkun maa kun wara. Ko an woni keefeero ka ko kanko. No wonɗaa wi'ude Alyahuuda, ko on won maa wi'ude hannde, darnu labtaaniiji ka maa, uddutu laawi ka maa, yarnu yimɓe maa ɓe ndiyan laaɓuɗan, ko an woni keefeero ka ko kanko. Donc, haray, ɓay wontoyɗon duuɓi seeɗa, après des années, e mi yiltitii ka hoɗo amen, après des années. Mi ari, mi tawi, y a plus de jeunes, sukaaɓe alaa ɗo. Y a plus de filles, jiwɓe alaa ɗo. Min yehi ka canɗi, nokkuure ka min fubbotonoo lumbirde pucci. Tawi ndiyan alaa ɗon, ɓiiɓi. Kula alaa ɗon, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen alaa ɗon. Kulaaji ɗin alaa ɗon, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen alaa ɗon. Deemuuji ɗin alaa ɗon, jiwɓe maɓɓe ɓen alaa ɗon. Y a plus rien. Kulaaji ɗin alaa ɗon, canɗi ɗin alaa ɗon, y a plus rien. Fof ɓiiɓi. Mi ndaari famiiji heewnooɗi, innanooɗi ko famiiji teddunooɓe, gooto alaa ton, hay cuɗɗi yani. Mi ndaari famiiji tampunooɓe, ɓiɓɓe maɓɓe no arti darni cuuɗi labaaɗi, mais y a personne dedans. Si Allah haali fii halakuyee, en sikka ko Samuuda, ko yimɓe Firawna. Allah no halkude haani, haa hannde mo halkude. Gine en noon no anndi ɗum. Haa ka wonɗen ɗo, Allah no halkude. So addanii ma darsu, a janngaali mo, o addante mo kadi. Ɓay kanko, darsuuji makko ɗin ko waaweteeɗi si feƴƴe. Point barre. Darsuuji Allah ɗin ko waaweteeɗi si feƴƴe. Kopi alaa e majji. Mi hunjike. A waawi. Seede a waawi. O waɗa examen, ko ɗum wiyetee jarrabuyee, fitina, o ndaara. Ahan, sanzi, awa, on continue. Haa ka wonɗon ɗo, hiɗon fellude ɗi, hiɗon warde ɗi. Ka, ɓay on fiinaaki. On yahay e leyɗeele wonɓe dankaade ɗi. Ɓe sa'a on. Oui, tu as le paradis chez toi. Tu détruis ton paradis. Ko honto wonɗaa yawde? Hiɗa jonna aljanna. Sa sunni aljanna ma on, ko ka jahannama goɗɗo wonɗaa yawde. Kanko ko aljanna. Kono aljanna makko on wonataa aljanna ma. Angola wonataa aljanna ma aduna. Occident wonataa aljanna ma aduna. Non, si ɗa faala ɓe jonne kala ko ɓe jonnu ma. Ton paradis, c'est chez toi. Saudi Arabia wonataa aljanna ma aduna. Maroc wonataa aljanna ma, Algérie wonataa. Jamais de la vie, détrompe-toi. Ko Allah kafidu ma e ɗi kulaaji, e ɗi deemuuji territoire, c'est de l'argent. A wi'i tu s'en fiches. A inni on kafata, a yahay. Ñande jaɓuɗaa yo on kafu, a jooɗoto. Ɗum haray, yewtere men nden ko ɗo woni hattude hannde. Haray meɗen weltani kala ƴettuɓe tammum jenti nawna selli thérapie. Meɗen weltani fota wonɓe anndutude men, wonɓe sponsor de page amen on nokku ka ɓe woni e nder aduna, wontiranɓe Lagine, wontiranɓe États-Unis, Ceerno Diallo, merci. Merci Boubacar, monsieur, madame Dieynaba Seydi, merci beaucoup. Wontiranɓe en Europe, Dioum Bari, merci. Fatoumata Baldé, merci. Monsieur Saliou depuis la France. Wontiranɓe en Belgique, madame Diallo Hassatou, merci beaucoup. Kala ka wonɗon e lalagal leydi ndin, si tawi hiɗon partagude vidéo ji amen, hiɗon like'ude, vous soutenez la page de Nawna Selli. C'est-à-dire, aduna on en yewtino, koko annda kon tampinay ma. No fanɗi non yiɗuɓe ya anndu. Mais parce que anndugol ma ko hettugol doole ma ɗe. Hiɗa mari rebelle jo e nder ma. Tu as un rebelle en toi. Ɓe yiɗa yo fino. Hiɗa mari ngayuri e ma. Non, na yo fino. Ko ɗum waɗi ɓe yiɗi ya ne'o. Ko ɗum ka yiɗa o ɗofto nene, ɗofto baba, ɗofto kamu, ɗofto. Ɗum fof ko wujjugol geɓal Allah. Parce que ka wujjuɗa geɓal Allah ngal ɗon a woni raɗa, rajim, a wona e kisan raɗa. A wona e kisan huɗa. A wona e neɗɗo lowɗo. A wona e neɗɗo hula reedu, neɗɗo um jaasukun. Jogoɗa ko sukkuɗa no tiiɗi, hara tiiɗa. Bokki nayi. Les matériels, jogo ɗum sikka no tiiɗi, tawa ko kañum ɓuri jaasude ko jaasi. Merci à tout le monde. Salam alaikum wa rahmatullah.